jogiten fulɓe TV télévision nga gonde ten golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gonde ten musidɓen ha joni min andindinan ko fulɓe TV wonɗon darude meɗen arani o hande kadi syndicat ɗo komin wayrata ɗo noon hari ɗo no sumuno min aroy ɗo addi ballal kono hande ka ndungu ɗo mi wi min aron min dara kono ɓe wuriri ga kono machallah no min tawri ɗo weeli men kono watta e hunde tun sina yewtiɗen e wonɓe ga ɓen min anday ko hono o changement ɗo heɓori mawɓe on jarama awa jarama inde nden ko hono ko Demba Sow Sow Pullo mi yi changement jano ka syndicat mon ɗo eyyi changement ñano waɗi yettere Allah e nelaɗo jullo kala ko hemma nangu Allah ko ɗo men ɓooyiɗo alhamdulillahi ko ɗo men goni ha Allah laatoy ɗo jaygol aroye bonni kala ko bonni giɗoɓe Allah walli men woodi ko ɓe paabi men fi jokkere enɗam ko United Zone fulɓe ɓe arino ɗo ɓe addi guluji 50 ɓe jonni on fi on wallitor onon sumiraɓe eyyi homɓe kadi arno ɓawo ɗum kadi walliti kiwtiɓe kadi arino ɗo adduɓe mbuuɗi wimi ko ɓen addi mbuuɗi guluji 200 fila susaro addi guluji 40 joni noon minen min jooɗi min daari koye amen min yewtidi ɓay wiyama yomin battu komin kala no joomum wonirno minen mbaɗi kabum kam ɓe ɓeyde dow ko Allah julɓe ko totti men ko min mbaɗiri ɗum ni min liggi ɗum ta minen parasa si min paari min noddan pour dowdiren neɗɗo kam mballuɗoma jamanu gullata so yeehi ha tolnima e dula ɗam foti noddude dowdiron enen fof koye gammenaɓe ndentuɗen ɗo waywa syndicat gila anduɗon ɗo moɗaka howirede ni hay aɗo sumude meeɗaka howirede ni eyyi ɗum ɗon kay mi waɗa o meeɗaka howirede ino mi mbaɗi ko wadoji tan e wadoji min mbaɗino mbaroji kono wona mbaroji façon ɗum ɗo min mbaɗanno no serti no moƴƴa kanna gola ko leɗɗe min mbaɗanno ɗono fof ko jamɗe fayda min mbaɗi kolguede kadi wona o kolguede min mbaɗanno ko fotti mitas walla ɗum ɗa ɗono ko longgu paquet aji juɗɗi tan min mbaɗi korguede kelluɗon dal kolguede fof mo ganduɗa paquet o jarat 500 5000 ko ɗin paquet aji min mbaɗi min mbaɗani paquet aji ɗiɗa pour waɗa garanti eyyi kala guiɗo Allah gaɗoɗon tawa ligguey waɗi putoto men saabu Allah ɓe minen jinno mabɓe de ɓe gara ɓe jiya min nodda ɓe kono ko min cuwa hawri e konngol tawo ɓay ko ndungu wona tawno min noddino ɓe gara min duwodira e mabɓe min kollaɓe min beltima min duwanima on alhamdulillah rabbil alamina neɗɗo a walli julɗo hono ma yettu ɗum kono noon tigui ɓe wi gonga ɓe waɓe wa United Zone fulɓe kamɓe koɓe immanaki yi'ugo koɓe waɗirta ko fi Allah machallah koɓe waɗi kon hande min mi rewi ɗo mi tawi ɗo ɓantare ɓa hiɗo wawno yeddodirde ƴetton ɗi sendon ɗi ñamon ɗi gasa ñande wotere kono ko batti accuɗon sifa mum weeli wallude hara janggo goɗɗo kadi no andi si jonni on nayon bonnu ɓa hiɗon nangodiri woni gotum ɗo toujours mo yi golle ɗen no andi syndicat on no janɗi ɓuuri ni haray toujours faalaɗo wallude wono wawi arde ko heddi ko ñappaka kon fof ñappe eyyi ɗum de somin keeɓi ɗum min jetta Allah e nelaɗo mum kala minen manquera ko heewi ne manque ay ɗum ɗo ko heddi ko fof ñappaka ɗimmitengel minen manque ndiyam ɗimmitengel minen manque kamaji jagɗi ko jagui wona kamaji foti wa kala julɗo il foti hebde ndiyam selluɗam laaɓɗam e ala mbawɗo wonde e ɓaawo tarorde si min keeɓi ɗum minen jetti Allah min ɓurtare weltade eyyi gonga ɓe ɗum ɗon KMC nani kamɓe duwa darade nden ɗon darde kono noon joguiɗo ballal kadi wawɗo wadde o haare ko bisimilla mum ka syndicat ɗo télé mbaleti on noon saabu si tawi ndiyan aray mbaleti naɓaka ɗum ɗon kadi ko ɓittede kono mbaleton ɗum ɗon kay ɓe naɓude eyyi alhamdulillahi ɓe naɓude seeɗa seeɗa
naɓude seeɗa seeɗa neɗɗo koto dole mum wawi tan wawata wadde neɗɗo wata ko liggade ɗum tan wawata wadde ɓaygel men gondi e maɓɓe ɗo tuundi tuuna minen muñi koɓe nokkino dole maɓɓe foti fof minen e ɓaawo min ɓittinani ɓe min tampinani ɓe komin keeɓi ko minen jondini e mum ɓe mbawta minen ɓe tampina te ala ko ɓe lamdi min komin koti ɓe waɗande ko loi o wi ko min ɗum mbaɗi respect min ɗum teddini ɗum woni ɗo yoɓa juuti ñande fof min joɓat juuti kala bagage mo ganduɗa a yoɓat juuti kala bagage gaɗɗo a yoɓat juuti no hanniri ni ɓurɗoma doole aɗa wiɗa foɗodira e mum naamu ngu ko leydi jeeyi wona goto waɗante ko leydi liggantoɗa kanko andi so yettita toon to naɓata to kono minen kam warga ɗamen ngal minen ɗum timmini hay goto wawata wiide goɗɗo naɓama ɗo fi juuti walla goɗɗum ngo ɗum ɗon ala kono noon gonga ko wiyete kon si tawi hiɓe wakkili yoɓugol naamu maɓɓe on ko wiyete naamu ngu sa yoɓi 100% 60 on foti yiltitade e ma haray gonga ɓe ko wulloto ton kon KMC ɓe foti dartude ɓe wallito on saabu naamu ko yeehi o koye artu kadi e mon ɓe moƴƴinana wono kamaji e ndiyan ko won ɗon landade kon ɗum kay min ɗum nanade toujours halte naamu ma ko ruttoto e ma mbaɗandeɗa hay lampuji ɗo ko jawle kewɗe woni ɗo min ngala sikordi ko gasna men ɗe jawle ɗo fof komi nanggat Allah min basa mi yaha min hoota wona lampuji min jogui lampuji gonnoɗi ɗo ɗi ɗin ko minen connoɗi solaji accident mbaɗɗo ɗo o kewɗi cumi min tottiɓe report o kono ɓe jabaki men taw kono minen mbaɗa feere noon tawi min kefti feere siɓe mbaɗanani min mbaɗana koye amen ɓay komin ɓiɓɓe leydi ko ɗo min liggoto neɗɗo liggotoɗa ɗo teddin ɗon gurdama ɗo woni ɗo wona goto min mbaɗanta kana ko atta ɗo ko ɗi heewi wona debbo wona gorko nafoore ɗo nde wona Gambia tan haaɗi wona Gambia tan haaɗi na ɓawi min andi marchandise ji goo iwre ha Sénégal ha Guinée fof hewta syndicat ɗo si tawi noon nokku ko arata ɗon kadi no jogui hendu moƴƴu ndu climat nokku on fof no moƴƴi a tawa marchandise on bonata yeyrite no hani ayo jeera no hani garɗo kadi andade ko goɗɗo mi tawi kono joni kono kaɗa ɗo gaɗɗo e ma taɗa herti seeɗa ala no mbaɗa neɗɗo ko jogui ko hollirta ko joguiɗa ko mbawta hollirde suudu ma no ɗon jippinta koɗo ma o sa ala suudu joguiɗa ndu hayso ko mbaldi wotiri ko ɗon jippintamo sa yiiɗi ko ɓuuri noon si Allah tottanima wawta wonde kana ɓeyta muñal tan hañande Allah itti kala eyyi ko gonga ɗo jarama ala ko men ɗuɗɗina haala ɗo holliri wondema na fulɓe tum woni ka syndicat ɗo kono ɗum ɗo hollidiri wondema on woni gotum kala ko heeɓi on fof on sendi kono ni tigui te koye jaam tan ɗum ɗon heɓoto Allah ɓeydu jaam eyyi Allah ɓeydu jaam min ɗum jiɗino beete Allah ɓeyda jaam waɗa leydi he jaam okka kawral e battane moƴƴe jurmodiren gande enen fof goɗɗo ari kono janggo ta ari ngalaɗo kala ko mbawɗa hande ɗo tawɗon kam ɗo janggo simi alaɗo ko goɗɗo tawtaɗo awde ko jagui na moƴƴi de ɗum ɓuuri awde ko boni eyyi enen gandi hande kono anda janggo eyyi minen de ko jokka ena min mbaɗiri ɗum ɗo neɗɗo ara itta hunde tottama nana on kappi walla on jaaha police on mbaɗirani noon mi mbaɗi jokkere en min mbi enen fof mbakkane ɓorta wutteji men ɗi eyyi pour janggo si ɓe gaari ɗo ta ɓe kirsani ɓe mbiya ɓe tawi gon ko yimɓe ɓe mbaɗani ɓe gandi ko mbaɗante ɓe poɗɗi waɗana ɓe mbaɗani eyyi wallahi machallah musidɓe en ko noon nani ko mawɓe so wiiɗo kon ɓe weltori walliteyɓe ɓen gila ɗo suumi yimɓe buy hewtiɗo président Barrow hewtiɗo mayo KMC hewtiɗo yimɓe buy hewtiɗo kono machallah kamɓe koɓe holli ɗo kon wondema Mouhamed Dia QTV walliriɓe guluji 200 United Zone fulɓe kadi hoore mum woni Lamine Pili wallitiɓe guluji 50 ko ɗimɓe hawtidiri ɓe waɗi mbaruji ni tawata ka ndungu ɗo machallah ɓe jooɗoto so ndiyan saaƴi hatta ɓe jooɗo ɓe yeeya ko ɓe yeeyata ɗum ɗo noon toujours ko ndar jarnugol ɓe e weltanogol ɓe
ɓe waɗani ɓen kadi ɓe annduɗa no hato jini waɗugol waruɓe wa KMC because ɓe yoɓa namuji maɓɓe hiɓe landi waɗaneɗe ɓe holliti ɗo ɓe faala ndiyan ɓe faala kabineji ɓe foti dartude goɗɗum télé mo laamu ngun no président Barrow hewti ɗo si tawi noon jonna hewtima ɓe jonnani si tawi o jonnuno hewtani awa yoɓe waɗu feere ɓe darta konno si tawi noon o jonnani kadi yo waɗu feere o yeƴƴito wa teppere makko ɗo ɓe weltino ɗum buyi kono noon kadi si tawi ɓe muuɗi iwri to ɓenni ɗiɗo ko président Barrow adduɗi koɓe wallitoro kadi harayɓe ɓeray weltade si tawi noon iwi toon hewtani ɓe awa Fulɓe TV ko ɗum ɗo kibaru heeɓi ɗo haray jokke men tan min yewtida e goɗɗo go kadi ka syndicat ɗo on jarama musidɓe an ha joni meɗen syndicat ɗo o yi min yewtide mawɓe Fulɓe ɓe min faala yewtude seɓɓe ɓe gonga ɓeya ko leƴƴi ɗin fof woni ɗo te ngal ballal waɗugal ɗo kamɓe fof weltore ɗum ito ɗum nde ka foñal fode ba suuno aha bi ndol famata jan lungomin jan janita aftan nata janga demaro nati bare bi ko ngana tamangola ka jube sama kono syndicat albe balore nyami bare kabren futata jam manjan suute so wala dinango ngakacha ngalong nyin kubeto bota muntole alhamdulillah rabbil alamin bal tendla bal jayla bayri jonsu ala tendu wato bela sako wato men e kole asodo momi la kole kalama refe wodo mari manyina nyina lawla bari luminal minaja wolumbe dewonde mbaka bari ala de mar alhamdulillah rabbil alamin bilal fodo jang alial bulo fayenka o de maro nyi ngon contenta wala bake mbali jeyla mbali tendula mbali jeyla bake because sandegani na fulo men kasar moda fono la bari ni be kumbol momin natalo da nyafita mulam molati adun ale nyafita alhamdulillah bulu fe men fana samana na rawal la fanda nga jand dala woto mbafula biratel fal mel bañado femel be komo mbafula be al nimbara ok yalon altol fana ñomoyole be jang katu keba ya ke fo ñami fula kongoto fula groupe o nata jang United Zone Fulɓe ye wuli tan nani della bare aya kala mutandi ko Mouhamed Dia fana nata janne wuli keme fula nati ali wol be kafun ka nyin dula dada ten wo fana mu ñomoyele te altema kato ise kododi al coco e ke fale futa police kadu nga wol bejele ma ko rena mol yena sonka ke akan bare altol mashallah ale ñomoyele fali jambe dada kadu kabirin janjandita mo jamale futa da jande bare de marol mambo mo jamato so wo fana mu kudole mi yalon ko nyanta jubelale wala mi yafo nyame abo nyamale bare bin janda mo faydo mobile nata jam ba de maro bodo mo fulala karola wala fula kurbo nyindi ani Ahmed Dia Mohamed Dia Mohamed Dia ayakata baga mbafula ni mbara ani kurbo me ka fo Mariam Diallo be nyaado lamba United Fulɓe so walna da jang so mbafule fa ala baraka bake adun jam fana yafo nyame jamma fatam fansi kusodo fulol bija sur wal bija man ko be jolal bija nsaba siyo bele bija bar jammo ka fo nyimbita mantar jam mem bija do ko len bende jam so dogo nyimbe kafuru nyoma wala wana birlan juro nata nga allo nyofe ko anyata kele nyaadila mbafula ala baraka bake bare ngalo ma ko ero buga si ka to alla sandika abe man janinonde bare machallah ni kara kilin dadarta altol fana bela fil sandika be ke ko menten abe jikrin ko nale ma ko ero baso do kadu ke baba fala ko fenko kamol al sulata jiwala jang al sulata kama kendol la jang wodum be mu KMC la do ko le natara al balla na mo jola wol fanan nyantana la al mako katu ngalon kabidi dimba wulita jang president Barrow futata janne meyo talib fanan futata janne bare ila bulo fongo na bota je bare man futa jande ya fu nyame abo nyamale jang ku jamala mankirin jang be daji hanyin kardo me fena man bare fam comme soto Kenya ba non da be yanda kala ten wala ba ñi ñala non ya bar comme ya fa ñame benen janjanda me yo nada jande bari mala bul feñi to ñaba da men de maaje adu mammu fana moy men ko anat la président fa nada jam muru ngala hidol mo sada konde ko président ka jamul ma ko la ba dala so de to yatan tanya maaje adu mammu mo fana ko président ñi samana wala na hanbi jan jefela mankir nga jeman soro
kamo fele jam ab kamo man beta adu momem bija moto hapolo nola mo wuli wulo le bija birin tambila lamba fa sandira fo mi sirin jam hanbi mba fala molle ko hanbi même mun ko de marbal nyiro ise bulo fayen kanja mi sulan de maro hanbi jiyo man sodo kamo man sodo ladol biol man bar ha kañin tankol min haynante womo wande kordalite ba ha tanko ñi mantara syndicat fona konda be loptano ñina kondol do comme foko tubab dole tankol samana je bila tankol samana buda e pambu kungu bondi syndicat ko pour molko jiyo sodo yo baro jiyo fana tumodo biya sodo ko kolya ko bay tumodo nin tanko ñi jiyo la fam mankile bulu e ko tanko sono jiyo ko manki jamma fona jawda jawman jiyo sodo mam pombo sodo kama betama man tarja mbaro ladol biyol mam mankire modo fel sigi ngaje nin samana da gele fewon mural ha to nyata yam be janda min belbe kayna ja bar hanbi dolbi de maro ma fudo la ma fon ha barabate kana diamo sendi modo fana lafita diamo la alni barabate bismillah baraka baka Allah mol be kon dal ya baraka ba fa alni bara jammobe be kontana Allah ko la ada jam momorni bijan to nyata na fudo halunta na janje da ko konda be saka fe bar ñu la janda la kuda ada ni momo ya fa dron hakilo kam muratel kan bayre ngam fa nyamen do ni be dewndi momin nata lota ay ñafita wala momin ala koy sabare o mula molde so do mbafa al nimbara ala baraka hale be mbulo be dayral mbafa al keno fi alim makoy nimbara bake musidɓe an ko noon nanidi kon ɗo wooli toon kon kadi hiɓe yetta United Zone fulɓe woni président maɓɓe Lamine Pili Diallo ballal koɓe walluno ɗo kon e kañum kadi Mouhamed Dia ballal koɓe walli ɗo kon saabu o yiiɗo no jalɓiri ɓe waɗi mbaruji ha moƴƴi tawa to ɓe jooɗoto ɓe yeeya hay sino toɓuɗe tampere waɗata haraw jarama ko jokkoɗo min fulɓe TV waw naka ngatuɗa Ndaw Souleymane Ndaw yen lañ fekk si syndicat bi rek ñëwoon doxantu si seet naka ngeen a dundee fii si nawet bi waaye bi ñëwee fii suñ xel seedana si taaru biñ gis muy fii nii xam naa nag bennoo rek ak déggoo moo tax fii taaru nii loo ñu mën a wax ci lii nag. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen moom amuñ seen fay dëgg-dëgg bi nga xam ne lii nattu bi dal nañu yéen waaxu ngeen ñëw bokk ko ak ñun dëgg-dëgg def ci seen ndimbal waa kim seen it def nañ seen ndimbal waa ñoom amuñ seen fay dëgg-dëgg yàlla rek moo leen di fay waaye kuy def te yàlla tax moom yàlla rek ka lay fay jarul ngay seet sax ngërëmal nit déedéet loolu yàlla moo lay fay waaw yéen moom yéen ñi nga xam ne nii moom ñëw ngeen jàppale ñu ci mbir mi yéen moom ñu ngi leen di gërëm di leen sant amuñ seen fay yàlla rek moo leen mën a fay syndicat bi nag ba léegi des na dëgg-dëgg rafet na taaru na def nañ lépp waaye wanag yaa ngi nii ku bëgg a def wanag da ngay wër ba bëgg a dee ndox am foo demee wanag dëgg-dëgg te loolu tam neexut ci liggéeyukaay ndox mi buñ bëgg a jàpp dañuy dugg ci kër yi dem uti ndox jàpp xam nga loolu tam neexut ci liggéeyukaay dëgg-dëgg yooyu yëpp daal fay naamu ñu bu baax a baax bu baax la ñuy fay naamu yi mbaar mi am na time bu muy toll li ma dee dugal menn mbaar mi li muy dugal rek kenn amul nu muy toll ci gomen ci kees gi dëgg-dëgg bët bu set nag lay doon du doon sax ne tey suba ak yére déedéet bët bu set damay dugal ba léegi sax bët bu set dañuy dugal waaw syndicat bi yëpp ay fay naamoo dëgg-dëgg waaye ni ñu toogee fii dëgg-dëgg métti na ci ñun métti na lool ci ñun ndax kilifa bu fi nekkee war a war a dem julli amuloo loolu foo dugg suturaw mën a jàpp dem julli loolu métti na suñ ko def dañuy dugg si kër yi loolu tam métti na xam nga te place su liggéeykaay dëgg-dëgg dañu war am fu ñu suturaloo dëgg-dëgg waaw loolu daal kuñ ci jàppale loolu kay moom yàlla ngay defal de defaloo keneen yàlla ngay defal waaw. jërëjëf Ndaw seen waxtaan rafet na yéen a ko déggandoor fii ñun dañ jowoon doxantu si rek pour seet naka lañ dundee si nawet bi because géejoon nañ fi time bi fii lakkee ñëwate nañ fi ñu ànd ak groupe bu ñu United Zone Fulbe seen président bi di Lamine Pili ñëw indi fi 40,000 waaye tey mbii ñëwee gis fii taaru ni wax nañu ne Mouhamed Dia QTV moom tamit ñëwoon na indi fi 200 junne loolu la syndicat bi boolante rek bennoo gis ne lii si lii lañ ko war a dugal defar nañ ba baax ba nga xam ne ñii wane na ne loo leen jox rek duñ ko yaaxa gos dañ déggoo kon ñu leen gërëm rek ñu ngi ba tey ñaan ndimbal comme que wono gi comme ni mu ko waxee noonu ak ndox bi dañ ko soxla te fii nag ñoom dañooy fay naamu te luwaa bi li mu wax mooy ne soo fayee naamu téeméer ba mut juróom-benn fukk bi war naa dellu si yow soo KMC war nañoo seetaan naka lañ ngeen a jàppalee kon jërëjëf si seen toppa bi Fulbe TV musidɗo
nayi koɗo e fulɓe tv mi meeɗima wadde interview ko onon holluno on tuma onon on sumiraka kono sumiraɓe mba ko ono wondi fof ko musendi mon hande noon machallah min ari min tawi ɗo changement. bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamina miɗo yetta onon kadi ɓe arɓe ɓay onon miɗo handi on yejjitali men haysi men yaali mon hakkil mon no amen meɗen iwro fof meɗen yetta fof alhamdulillahi rabbil alamina Allah waɗi e barke Allah e julɓe ɓen wono onon on wallino men on addano men mbuuɗi e honno wiyete eyo onon kadi on addano men mbuuɗi e Mouhamed Dia kadi wallituno men kanko kadi men yi ko walliti men kon albarka yo Allah hebbin yanña kaw itti toon yo Allah ɓeytanmo e ɓeygure maɓɓe fof min weltanike mo moƴƴanon na seeɗa kono seeɗaɗa ko men wawi wullitade min ala hurgo komi wino komi fosta en min ala hurgoji min ala ndiyan o bidon everyday mi jogaymo ko ɓuuri laabi tati ɓay min juulay 2 min juulay 5 komi yoɓay sukaɓe ɓen $20 everyday e count ɗum ko jelu min yaha o ƴogana men ndiyam min gadda men salligo nani si ha hande si ɓe walliti amen kadi minen yetti Allah minen weltani fof dal minen welta kono si ɓe ɓuuri men wallitade kamɓe kadi laamu ngun harayno meɗen welti no ɓay ɓe acci men ɗo taw ɓay ɓe wino ɓe yimminay men ɗo ɓay noon ɓe acci men ɗo meɗen welti taw anani si ɓe ɓeydi men kadi harayno moƴƴi eyo kono noon si ɓe worɓe no yewtude e maɓɓe kamɓe kadi yoɓe noddutu minen rewɓe min yewtude e maɓɓe min haalnaɓe ko oni ɗo kon par ce que na worɓe ɓen haalantaɓe ko oni ɗo kon ittowo dépense andata no ma feway eyo ko defo on ande jarama musidɓen ko nannanide ɗum ɗon kono machallah en bogike ka hendu kala yiiɗo innaka laamu tan yo ar wallito saabu yeehi ko sengo woto feŋa minen faala hara syndicat on fof sa daari tawano no jalɓi hiɓe faala ɗo hay état si siɓe heeɓi machallah kono ko weeli ɓuura ko heeɓi hara on jarama ko jokkuɗon men kon ko ɗum ɗo min heɓanno on ka syndicat ɗo min musidɗo mon Kadidiatou Diallo miɗo yetta caméraman an o Abdoulaye Mballo e éditon e Samba Galaji Mballo ha France haray ɓuuri yettede o programme ɗo wo ɓe wi ko Mouhamad Dia mo Q Cell Q TV Mouhamad Q groupe on kamɓe ɓe waɗi ɗo 200,000 tawti United Zone fulɓe hoore mum woni Lamine Pili Diallo so wino United Zone fulɓe ɗon andi kala programme mo ɓe immini yimɓe no waɗa support haray kala mo ɓe suppoti ko fof suppoti haray ɓeyɗen jokkere en ɗam wallodiren ko ɗum ɗon tan nafata en hara on jarama ha lawol go Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision